Hannde noon goppirge huɓɓinaaka heno ɗo. Itali ɗum ɗo to. Fembiɗo. Baaba en onon kadi ɗo ñaaɗi wonde. Ɗa wiide, iɗa wiide ko ñamminɗa ɓiɗɗo an o ko min ñamminta ɗum. Hiɗa sikka ko ñamminɗa mo ko min ñamminta ɗum. Yaadu koromo ko Allah meƴƴi e mon ko. A wiide ko ñammina en ɗum min. Kono mi ñammini on. Eh? Ina ñammini ɓiɗɗo an ha sali mo ha heɓande ɗen ɗo ɗum. Ɓiɓɓe gorebe amen fof ɓiɗo taanira ko ina ɓe taanira ina fempi ɗo ina ɗum. Ɗum andi ko Allah hokkata. Allah ko Allah ñaamo e confirmé amma emo yima emo yiɗe gite ma no andi ko a ñaamo o confirmé. Ɓiɗo ñaami piiji a sali heɓude ɗo ina ɗo ɗuma. Allah hokkata, Allah hokkata. Ene an a hersata. Salamu aleykum. Eh? Wa aleykum salam. Hannde no miɗo ɓernanma. Hannde min, hannde miɗo seeni. Hannde miɗo ɓernanma. Hannde miɗo monanima bonande. Eh, Allah giɗo. E jaga da heɓa goɗɗo soñjama. Babe, ñande o ñande no hiɗon seeni. Hiɗon sonki ñande wo ñande. Ah, donc hare woni wallama. Yaade golle merta o ngara sonkude ɗo. Joni a wallay mo woni hoore am. Kono faala ɗon joni. A wallay mo woni hoore am. A, o gorema Alsey. Ko jalo jogini ni, ɓiɓe jalo jogini ni. Mi yehi ɗon hanki, paygoye makko koye no jaɓɓo gore, no jaɓɓo gore an ɗo Salli Amadou, jaɓɓo mo ɗon fijira, min ga joni mi ronki ɓe fijiro on la. Ɓille nani? Kono yo ngandi ko Allah. Mi yawlo jiidade. Jogi ɓiɓɓe nogayo. Andi ko a woni to, a woni, andi ko a woni, a woni. Kono mi sikkano ɗum ɗo. Babe, abe mi haala noon, hunde wotere faamo. O ngandi on na kanko ki hoore makko. O kadi men o salaki okkude hoore makko nani. Fi Allah ko mi jeeyi ɗon arde waɗe ɗo. Andi ko ñamminino ma. Ɓay joni ko a tawtu mo joggo nge hoore am. Eh. Ko ya tawtu mo. Joni onon ko non. En ma sali ko min newmaale. Joni onon ko non faala ɗon joni. Wole faala mon on joni. Problème o. O. Gandaki mo fanko. Babe wole faale mon. Ma sali mi faala ma tanira. Mi faala ma tanira. Mi faala ma tanira joni. O mo yiɗa ɗo, o mo yiɗa ɗo, o mo yiɗa ɗo. O mo yiɗa ɗo ko, o ñamɗo piiji ɗi. Nan ɗo mo ñamminino ma ronki. To yeggude, ngandi ko non jombo e waddi. Ngandi ko non jombuno mo addi ka. A, mi haaɓi. On haaɓi. Mi haaɓi joni. Ko faalo ɗon gonga o, mi annda. Eɗa anndi ko ɗum waɗi? Mi faala, yo jooɗo haa mi para. No, abbe, abbe, anndi ko ɗum mi faala, ya waɗu. Abbe, ya yote. Jooɗo haa mi para. Jooɗo haa mi para. Ɓay min siko sagare, ay ɗe gite ma ka yurmi gite ɗo wasta ɗum andi. Mi faala, ɓiɗɗo yaay ma, yaay ma Kumba on gaɗa cankoy. Ko ya jombo mo. A nani? Eh, joni yo ko. A nani ko won ma inde ko? Mi nani. Voilà. Joni, mi salaki kon ɗo wolde kon, babe. Kono noon. Salaki, salaki. Mi salaki kon ɗo wolde kon. Kono noon, miɗo reni ko saamu gooto won ɗo ka. Si tawi to woni on, on wakkiliki ɗaɓɓol ngol mo ko waɗa. On yoɓanay mo. On yoɓanay mo, on dépensay mo. Hmm? On jombo en ko watte kon fof on waɗay. Min aray ko ɓeyngu toon ɗo addande. Ara e laala, mi wakkiliki aray. Mi jibina ma, mi ne'a ma haa njanɗa. Mi duwano ma heɓa moyen. Inna mi luwa suudu, mi finance fi haaju, mi jomboya mi adda mi jonna ma mi fawto on kadi. Mama Saliou a feeti. Kono on faala yo mi jombuɗin mo. Min mi faala, kono on faala yo mi jombuɗi. Jooni noon tawni ko mi wolani en ɗo kon fof tawni on wakkilike. Onon on miijitaaki, on annda, on miijitaaki ko yeggiti ɓiɗɗo ko Allah okkata. Mo be sur sago mum haray heɓino on, on de, onon kay sur sago mum haray o heɓino. Jooni noon tawni ko mi wolani en ko taw o wakkilike. Haray bisimilla. Mi yeddata on baabe. Miɗe ɓaawo mon haray. Mama Saliou, anon ko mi faala, walla mi paasi andi mi wota Fuuta. On alaa hewtude de. Walla mi paasi andi mi wota. Koto, ko ɗum baabe on sonkude ɗo koto? Walla mi paasi andi mi wota. Nani ɗo yewta ɗo yewtere seedaare kono mi faala. Baabe on ko ɗum waɗi. Mi hewtay, walla na mi wota, walla na mi wota. Onon kadi acce fi Allah mi jeeji on fi Allah waɗi koto ko ɗum waɗi. Ɓay jooni Allah yo baabe. O fala raɗaade. Jooni hino ɗo kamɓe kala ko baabe ma. Jooni yewte quoi. Mi sukkuno haɗay ko ɗo fonno ɗon daranaade kanka ɗo ɓe feere no jombira. Baabe, ko ɗum waɗi, baabe, ko ɗum ɗon sonkude, baabe. Yo koto ma walla mi hewta. Ko ɗum waɗi, baabe, mi jeeji. Yo walla mi hewta. Ko ɗum waɗi, mi faalama hewde ka an. Andi miɗo darni. Eh. Andi miɗo darni toon. Ko non woniri. Eh? Ko non woniri, mi faalama hewde, yo walla mi hewta. Ko ɗum waɗi, baabe, mi jeeji. Walla mi hewta. Ɗo no waawi dartaade hoore ɓe makko sonka e dow an. Mo waawi walde ɓe makko sonka e dow an. Acce mi ñaamindira, ko non waɗi. Ko tan ko ɗum waɗi. Yo walla mi hewta, yo walla mi hewta. Eh? Ene koto, habbi, habbi, habbi. Ko non hiɗa anndi. Kumpay ko an jooni wayi ni, ko min faala yo jommu. Kanko o faalaaka jommude, ko mi finance fof. Mi watta ɗum. Ete min sonko ko mone wiide ɗo, min mi fokkita sa. Miɗo yarde ɗo ƴaamude ko ɓuuɓi. Ɗo woni re no faalira ɗo. Yo mi ñaamu tun. Ɓay ko ɗo ngo gonga, ɓiɗɗo ko Allah hokkata. Min kay ko wona, mo mi yaaka juulirde bete.